Assalamu alaikum. Bab. Fede wala wewa wala verse mama non to verse mama timi dum ga triangle fami wo ngoni go welan tan alhamide vetema balle ba dinne verse mama ni fami men ga triangle dum ba ya triangle Jenna. Boleh wadi. Sarat menyiham. Sarat. Satin. Oh, lo pitan nama kanga, mun de kanga. Yetti tay mbere wirdi tan. Min wirdi tan wadi mi attaque. Wuda ko? Al tefangaji ma kar wurungo wela nangam itti versement tutti jom en taw. Bida. Sawa. Kome? Nako bungai? Nice. Nako harga masalah. Hasil. Pada ada ni bikin gijira apa antar zonas. Ini memang terjalo. Hal terpau. Bon. Ni orang majlis ser. Pun problem apa? Pun problem. No alen pau hamni sera ko. Na problem apa pau amu wurungo welan ko fesma nam tawdi wurungo welan de bali fof afami te pucungu yaran non jon quoi do ngada ma versement te pau metti am torop sax metti quoi afami je joni pucungu welan feta fi afi woni heewi pour na versement problème quoi wurungo welan no feewi quoi wurungo welan te pau ka de welan diyam quoi welan diyam quoi Amo? Kunjila wi kang je pucungu quoi? Kango je ta ko. Combien de versants par jour? Temene message ko temene. Ah bon? Temene. C'est chaque jour 2000 francs quoi. Mais quand pourquoi ça doit versement wala no bada na nya 2000 francs do jay metti diyam Le mbata comprendre dum quoi. So bana comprendre rafi ono wayni e worgo jono e metudi ni. Joy ala ni ma war compréhension bo donni quoi. Wala compréhension quoi, wala compréhension. Kono kam mawbe be ganda ko daba nyama yarat. Ko nyama yarno il faut nyama hapara sa wa fesu ta putu nyama. Waaw. Putu nyama jom putu nyama. Mais amunya rek parce que adana sawoni liggéey janan kam ala kananta mais amunya tan quoi oui mais anda fu rasul sareto de Non mon kamenda. anda da ok non problème Ok, merci jara. ala problème ok gain bonne chance wonen tan yow liggéey wonen tan malar ma ya hananya ko nanya ndienda horema quoi Kamo ya kamo. ok merci beaucoup Merci jara. merci beaucoup Gasi. Ngam de kam sirlu sakti. Yo ko neddo. Ana to tabu da wiya ma yo ko Sino ko sukula. ni ko wada golle ni o kay wala ni dara. Ha? Ichuno. Ala ara ni woni hala. Don gam kala ko way wiide ha. Bay ni miro ni ha. Mun kam ala Ana fa way wada ni ko ada ko mi kan ko mburu mburu. hera kam yalla ma ala neddo non so toñi ha jagga ma ka toño. Wona mbaɗaɗi kono gonna mbaɗirta tan kadi ɓeydo ponde. on ko ayno Amanda. fatana liji problème inshallah Tijom, hindi ko ba ang dito tampate. Bismillah. nen kalko medima wiide o jedda kalko medim haalde mak calda ha won obon jogi saret atinani mitinani est ce que for wonde saret makardo jon versim halisa hew dak suuduma suudemi enen no hutirto nen saldum no calir son mi kapot caldiran ni neni Kanko ala sarede. ay dum won kalim ko som haali haalam jedda som haali min ko jiim kalim ñam fof ko jiim kalim andirani fenani allen seedi jogi saret enardo en versam te o watta participer dépasse o sota o yopta courant o yopta robigne dibi for wonde O jeya sarede. Wala buri labet. neni acci ko kalim O buri labet. maldane ma de Amadou mbima mi sarete o jeya. Tawi ko sarete joom sarete o ardo. Mo ñamlunda haaliso. On ñata ko tambere buftoyo. O tawi kam goɗɗo robigne o mbeɗa jogi sima mbeɗa fayi tarode. O ari o wi ko poɗɗo wertude o ala ko wersi. wallahi wona ko Ceerno Mamadou ñamlimo. Wallahi wona ko. yobde yahol. neni Neni. nen ar tranquillement No ala sarete fof. nen o addi saret mum boyo no yedni mi rewe boyo ngabbi namnim dum jaabi kam
wi kam carrément Mamoudou Dieye Sareto hakkunda me al wat mi a Dieye Sareto won ko gondamme dow mum hakkun ma Allah Dieye Sareto mi wiyata hakkude mi ala mbiyata hakkude mi ɓokki hakkal moƴƴi ɗum ala mi wondani mi jeeya sara gasi eyi gasi mi wondani mi jeeya sara o tampinam joni dami ara e boy wi ɗum bawi non dami ara e boy wi ɗum boy wi to ɗum sara ala tawi o jeen to o jeen mala to mi mayi mo bawi to ɗum sara to ɓandu argay man haalamma gila joni dami ara dar joni haalamma gila joni yo lerre sa yeehi toon a heɓa sara ɗo par ce que ka o ko baaɗam ɗi dennan woni ɗo ko ɓiyam ande ande ñumti ni less ene ñumgo wona gonga ɓiyam kala noon ne mi haalante tan puccungu kala tan nde accata hata haala tuude doom ko forande yarande mbuuɓ so immime ko minima dara mi yaha noon e ma mi ƴetta sara yo bawi yo totam sara jaaɓi yo sara min haala kam gayni ala min hay ko yiyata kam bandi agal o waɗoyde ɗum abum adunde o kanga abum rek min kam mi aɗa andi min kaw ana fotano wiide no annanelo ko saret ko saret no gila nde to ponnoɗa laɓɓindema ɓaƴaka ko saret ɓaƴaka walla nodda kam mi yalta mi imede haala min ko saret hono régloto joni yaare loy ɗum tan woni komi andano régloto min de mi haalamade mi wiyani ko sardamde ha ɗo huno kam ko ŋabtani mbiide ko sarta sa wawi ndegloya o kangaɗo ma John. Makan. Apa barema? Are yam kum. Joni anno marde ni jam kono de hakkude men o kisal ngol fof ko wi halade. Tim ay itata yam tim ala. An jenati ladde ko dada labo to mum na dama galto lad ha jafta yam mi duwo hoore ma hen barkina. Ha? Dum fo joni ka gaccu. Dimbe mbi ngam dum mojje ay gol lad ay gol sujanta sona al. Ben ko majjube. Mara nen ko ma tarbiyan. Mo tarbiyata dañ ta barke. Dum ko tarbiyade. Ko majjide ko na ñibbere annide jaama ci. Ana barana barke njirada. Neddo kay ma tarbina cermo non. Na mi non cerno. Cerno. Heɓ haalanma barke to gonɗo en woɗɗi wona hun ɓaɗi ñanden natimde sundu gil ñanden te imam toon aɗa ɓosnire debbo aɗa yewtide debbo ha 2 heures du matin ceerno ha 2 heures du matin ceerno ɗon barke mbawa ɗon wonde heɗumi haalanma ala wondi ka famani nde natnamo natnam debbajo kala o natnano mum ko gonɗo e gaari jinde bondi molnaɗe moole ndin haɗimo tan resede gila tan to woni mbomako ha to yarande Allah hande ɗo mbimi jaɓani ceerno ndin tan haɗimo resede jaɓani joni noon jinno natandemo kalwa waɗamo kalwa balɗe 4 mina mo ko min mbalde waɗay ko mbaɗen mum ko après gaari jinde ndi min mbalde balɗe 3 so ndin yonti mo rese ɗum tan wonno ceerno sa heeɗima tan nana kene jibnama ha potimi no potimi ni meeɗa yit ceernaji en naata halwa en nadde debbo halwa e gueɗe amen de ɗuma ɗo min ceerno joni gueɗam de somi natnima kalwa wallahi somi yetti kalwa tan a barkinat ɗum kay o tampin hoorema kalwam kay machallah e gueɗel gongel ngel ñande hen ɗo tawi mam aɗa jour tusbar 2 heures aɗa jangga dow ceerno tusbar suuɗete e dinam janggatake dow he la ilaha illallah e dinam ɗo am ɗo ɗum foti han jangguede dow suuɗete ɗo am ɗo ko ɗum jangguete ɗo am ɗo jangguete ko dan dow wallahi ceerno ɗum waɗi min noon barke dal mi sikka dawmam dañƴi mema par ce que min diine ma o te ceerno ƴeew e comme jitt soble salba
jom ko bayri ma habuni min kam manda ko no kaddo amen min kam min jom kam min ba ni swal ske nan non de Jom. Agay na radio. Ha deni wala na hanji tan. Man jim ko jess nan. Andi min ko ana dindo. Wana. Ngon mi cierno ma mashallah. Gilu ngon den faade hande e meeda den jidi ko bijete. Ha? Moy tino balani anne waso no bandani. Dilo ko ma tarbiyin. Almudu so tarbiyan cierno dañata barke. Almudu ma tarbiyan cierno. Bara gandal ngal man manga ko nga iwanga Ceerno min musi woni hon ceerno yo dina garda o e galle din garda ha joni ala ne galle a windan kabbi a windan haydar ufti min dum en dib jawno dem gil garda ha joni aron ko hucci deyam ala toddam ufti ala toddam kabi te biida ada nar halwa te sanar halwa ma jetta diryanke moy nada mumene sundu udduda biya halu ngon ay waddi ko kalwa an jogi da ko do quran wondo e quran wondo an non mi halma giden ko majjere humi beway laaji an bata anda kalwa buri doole laabi capande jeenay go tottinede loto wala tottinede habba kalwa ko ittudu ko hay kabbol wadi ittude an ko natami kalwa jammaji ko kabal temi do bayi malam ko habe tan gire tan jammar ha weta ha Allah weta ko koy hare ngon ani an ko rewmay kurul fo gum gittude Allah e anbe fo kum gittude an ko jogida anbe no bani hewni kum liggin mami ko wallahi joma anda ko bani ma we yeddi pawa gallo ha joni pawa nan do e hande buri hodde galle ko hen gonmi mais leli kono ko mama liggene ren kanko ne o jogi caggalde so mi yam ceerno joni ge gilden ha joni ronki wonde joni wonande mere me jeltite kanko ne ceerno dal ƴewtan ɗuma usa soɓe ƴeewa tawma wawa liggar ko ɗum jeeya Allah annen yo non bita fumo min fo lecciram ƴetten tawɗo sahlande ko lecciram ndi woni ceerno ana ƴettan lecciram ndi Allah ƴetten jo adinda yama ceerno ɗum ɗon ƴeewa taw lecciram omaɗo gati wala gogema ƴewata e bandindira ko selewon gatin dungul jella ko program an ko nan jangi lecciram wat ñaw lecciram ñamda lecci tan nene ane yo ñam lecciram laccir woni mi fo do lecciram ñama tawam ñam lecciram mi di yuma ko so nanam lecci tam tay so lecci mi ñami kasi ceerno mamadou amen o tawɗa laccir ɗi lecci di tawde ko pioro so com pawanda yo na taw do lecciram aji lecci jetta lecci ñama anamda ayo mo dem sabote barke rasulullah gallam dupa dum han mi ko ma hangela amadou amadou ga ceerno mamadou amen horati nam gacci amene ko mami tawde laccir ni mbel fadama laccir mbel fawe bowa ha yahandum ɗo ene no yoɗi amen faw lecciram mi am taw do lecciram o jet nam leccir ni mi dupat gallo mi ma so yimam dupat gallo tan jabe dum billahi wallahi tallahi o tuda lecciram wan dup gallo ahe añal laccir makana ñe fo ka tan lecci min ko fernatunoɗoma laccir kono aɗa ndi non non ala wonani fewnirtunoma wonto to mbaɗantuɗoma ha few no mbaɗantaro no mimi andama tawi ɗo lacciri ɗumini Ora
Ramen won biwa. To wallahi. Ada ko badantani. La jira to tunan wala wala sunan. Billahi wala sunan tunan la jira ma ba kay. Ko kay bu. An ya ko ha. Ela mo ñama. Na da kejata. Sum ko haala. Wodi ma hena. Sum ni kala haala la ci won nan dem gal. Ah, la ci jëna wax nan hen dem gal. jettu ko jeeda. Jettu ko jeeda, jettu ko ci. Ya haali ma. Jettu ko jeeda. Ada ni do ni min fanta. Am na ba fo non na sa fa wando hande kay mi neddo timmani af sa fa do ko mbaw medu. Min so bere fiana tulma lecce ada ni wona ni perdi do tuma. Jattande la cindi. Arbut labet ajiya la cindi. Wallahi. Ngara taw la cindi jodi jata nyama. Allah man sedi ba. Sa tuda ndum. Wallahi awandande. Yo tut. Mana ka gay bul. Tut la ci jëna. Tut tan wala watande. Wonde ma hena. Ko almutam. Yo tut la ci jëna. Wonde ma hena. Wolo dina wala Wani kay. gadi onon nene fo toñan jom. Ceerno Mamu. Nga fo xana den hon. Min wolo woni. Mbim la cindi. Aduda dum. Mbala nder. Aduda. Bol. Mbala ender. Bubangol. Tundi. Tut la ci jëna. Mana ka gay bul. Mana ka gay bul. An sukuru ta saka mawul. An dut ciowo. An gay bulo. Tutay. An gay bulo. Ka gay bulo. Ñama dut ka jëna. Mino. Eh. Kala ko bannu ay min. Adandi ko bado. Sabu illa hakku mere. Dum de buri. Taari ni bidda puudo. Min mami lottu mi tuudo mi tuudo. Puro non gore. Tel am bida tan aduna ma tan bida ko dudo sudu min nata. Yo lol mbim lol. Ay tur. ya hadu. Tur. Wala bin bidda ko tuudo. Nin kasi. Ay. Amerika. Ready. Tut. Wadi. Tut ketigo. Tut. Jom siras. Arga ya wani. Aro. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam bada. Sawa Arsel. Waalaikumsalam. Baraka. Jam-jam. Parro ya da. Li do pa ci wadi siras nar ko. Da, baale. Oi. So, Hola. jam-jam. Itu lihat ya. Mau Ada dom. dengan dong ai. Oh, nu fut. Bon. Mana ko diro tanya. Di do to. Wade godo fof 300 ala fa. Bobo 300 ga hewi de. No, da cir non tan 300. Eh. Itu ay wannan ko 200 rek. Ya ala fa. Kan ko ngon 600 wala. Oke. Oke, me ara. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ona bab. Ay. Iya. Kon ko ligat. Mun karda. Mari do nana boy di. Ga bari ha. Accu odo min liganto. Ijo. Kok do kan? Oh, ba mo wonda. Bama. Bira ko. Billahi. Raw ko jamat. Nani. Ebo nani. Nen, ay, ɗi ɗo joɗino hakkunde men ɗi mamude ɗo joɗino kan fawde de pat tirage man arɗo tan wi ko naɗɗe gallo tan o wi boyo salamu aleykum maaleykum salam boyo wimon bab wi jam mbatta ɗo wi adduma e gallo mamoudou nen ya boyo rewi hen Wa an Amadou bida kanedo. wonnen nen an mamoudou ni foɗa cirede mamu yejjumin legal ngal foof ɗumi foti wonde Mamadou jibi. mo a wonde galle ñam fof konkon entré salamu aleykum salam ko ɓiɗɗo mamoudou jilden ha joni o foti ɓiɓɓo jogui Wadde an gondirɗa ɗo tan ko lijjide ko Mamadou de. ala lijjitande kamɓe nder lijjide en
ɓiɓɓe maɓɓe ngarɗo enen liggiɗan te min ɗum ɗo mi jaɓata ɗum nen min a tampini kam de nen hoppu mamoudou te a tampini ceerno mamoudou amadou won neɗɗo goppa ceerno mamoudou yeeta an ko woni woni an jiya neɗɗo ne yaha tan mbiya ko ceerno mamoudou jibini e bo waɗimi dogde ko wayta ko joguinidoma ñamade o dogi oba ñamade dog ɗum wona gacci hakkudame al ɓiyko mamoudou ya ha jogo ɓiɓɓe en gotta yaade ay min wonni min ɗo yahtaro te nene ɗeɗo balɗe mbeɗa hattimade nene mbaɗa ƴettani no wawi wonde de ɗeɗe balɗe mbeɗa wonde jiilol bongol ala nen wallahi ɗo a ƴettata ɗo gallo ɗo yaltata ɗo hakkude amen jaɓata ɗum aɗo an woni allah non nen heɗma alam noon en woni gueɗe noon fijirta ɗum de mbiɗa wawi hen warde nen hakkude me allah par ce que nen a wawa wonde gallo oɗo jibinde ayno jibinirɗa garɗani ko noon oɗo ala ɗo o yaltata ɗum wawa wonde haɗam nande nen yawoɗoy planique familial pour hollum jawta nen jibin on nafat an a lepti am ceerno mamoudou ala nen allah ya lepti ceerno nen woppum an acci jamburo Woppo. an o foti ɗaccudemo woppo pour haalɗen mbeɗa woppa ay no wondirna e mani Eh. nono wondirno e guiƴira amma ay ko ɗumen ɓiɓɓe mumen nen cari jiiɗa fof pawa e ceerno mamoudou an holko andinma ko ceerno mamoudou jibini oɗo Tan no wawi hande ko jogui ko bone woni ayi bama o wartan ɗo o wartan a yiyanimo mi yanimo holon mi pa yinomo beddaji fof mbiɗon kiidam mamoudou e holon pa mo jiiloɗa baw pagollo e gallo ko ay min tawi ka badduɗa e joom oɗo plan pour oɗon wiya ko mamoudou jibinma min wona guiɗi moon bawo jibinimi billahi hakkude me allah bawo bawo jibinma an ala holko foto gonɗa mi yilakimo hande ma on duuɓe kital mi yanimo ijam o baba min gon hoto fonta kam an mo yimama andi wona yesso ko ceerno mamoudou joguiɗa o an ceerno mamoudou jibini arani yayma maymoudi eyyi ko woni hen fof mami an kama ceerno mamoudou an taw an gonɗa ɗo tan kadi lijjito ko mamoudou dañi eko daña ha yesso ko lawa moƴƴi kadi mbiyeɗa moƴƴi ceerno mamoudou to gonɗoɗa kursam gaddanomi jama wallahi kursam jeddinnomi jamade bibi a haldani cukalel mawɗo kellifaɗo kalduɗa ceerno mamoudou an mbiɗa ko ni han ɗaccitteɗa ko woni ɓiɓɓe ma ɓe dogataɓe woni holɗum holi ɓiɓɓam ɓe nogami joni joni ɓeɗo julɗo ɓiyam min yiima dogi ndewɗa hen min o redda tan walla min te kursam gaddanomi jama hoto haɗam nande ko kursam gaddoynomi jama a susi non a susi kirusmaji ɗum ɗona jaman a susi non ayenatam e ayenatam hakkundame alɓi a susi non wona ɓi wonma dogde ko dogami a dogani jama gaddonomi an hirsini he min taƴi non min on Eh. min taƴi an ko ante ayi mawɗo so hirsi min de non wiya heeɗo mi haalanma noon ay won ko gandanɗa hoorema mi mawɗo haaltani hirsi min de non wiya ɓeɗenara min liggiten ɗum nden o ka poɗotoji ɗum tan yalta yaha aɗan joni heddi e gallo joni o yaltat walla min mi yalta jal mi yalta way joom joni Mi yalta. jaltir fof jalte son jaltita ɗo noddir Nen mi yalta. lamen o wel mi yalta mi yaltat de wona ko ɗum jiɗɗa ala o yaltat gallo walla mi yalta gallo par ce que ɗum ɗo wawa wonde o yaltitani noon noon o no natiri ni wona noon yaltirta nden oɗo garo ñande fof suka Ya haalde makko. gara ñande fof baba anda nden eyi noon nden ko joom haalanno koko gonga o pawo jubande o Eh. pawo rawaɗi lawol ay neɗɗo yo toppide haajum yaha woni haajum wasa toppidde hay goto neɗɗo kala koɗa haala yo haal ko laaɓi nen yurma men mbimi balle kam wayi yo te ay jiiɗam ɗo o sellani nenam o wonko heeɓimo ko wondi ko kori ay joom min wima ɗum an haalat ɗum o min wima o waɗi plani ko salem ha yeeso ko lawol e jibniɗo so jibniɗo noon goto ah min nadi joom